kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama holno leydi senegal yettorido miserani e namdade horam kono mironki hebde jabawul hol mijinodo le pays de l'âge umaral futital mamoudo malik si serigne touba el hadj mohammedou seydou ba ina yetto e ngo fongo namdalam gongal woni ko holno yonta handi jogori dartande yonta jango andina dum wonde kono de gedi benyidi mbadi e der senegal wonani de fonno wonde be ina poda ina cembina yo pouvoir heddo e jungo goto wodbe be ina mbara kala peje ngam heptude on pouvoir kudum jibini di kongudi kesi mortal combat honono filmu oleudian gasta gasta tawi fof era hen ko yonta hande hey la jeunesse ciftore di kongudi dewnodi do binodi ma waxon waxet ko min halno halti ala koy ko wawa e baba mudo leydi boyani nantuden gol kongol binongol nil ne peut faire plus de deux mandats consécutifs dum firtata e PULAAR hay goto wawa waddi ko buri mandaji didi degondirdi tungnade e di sifaji jawtudi automatiquement en garat e kongol PULAAR bingol deftere jangirte ko deftere bandum ko hala hankika woni do hande sikki ala hen ko kanka jogori artoide jango opposition woni koy lore mum inarema pouvoir nana e lore mum inarena enen les citoyens lambda enen ne e der dum fof miijade yonti hay andude kayne foti wandi sabu dubi chapande jegom pawdi koy funti e manipulation manipulation diwata nyallude habdi so jammari kirda hirtodade kirade belde ina tapondire kelle ina njala funti diwata walde homtude hakillaaji besnguli so weti nyalda e der saluji climatisé ina njara ko bubi besnguleydam perten gite njien koy men nganden koy en hoddibe so weli koy enen koddi so wonno wayne koy enen gondi mune fof yo nanguran mo yidi to sengo dawrugol dum sikki ala hen ha sumgo fina dawa jomum subo mo yidi lelnel petilaji yetten carte électeur ko dum woni jogitaari ngotiri wawnde ittude wala addude neddo e pouvoir kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida ari station gaji edk asodi gasoil do pono da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama.